mi fere makko jol jol balejo krum tu mi taki basto balejo krum serbi me banden do wima ko diluma nyaayinga sama o serbi me banden do wima ko diluma nyaayinga sama o dunya ina jogi jom satir mafu lugeno dili dillani cerno abu bori gartani cerno abu dili dillani cerno abu bori gartani cerno abu oyrendo men ha susi serembe ha cerna gunde rendo men wonti julo jimmi farseede ma alama kam farseede ay ujunnaji nogas nel dumani ummu kodda ujunnaji nogas nel dumani ñan nogas aɗa wawi wadde hen ko heewi aɗa wawi wadde hen hay projet kono min mi sohlan joni mbaɗa projet mam seeran ɗum min waɗa am confiance mbasa jamfade mi hoto jam fomi de eyyi sood hen keram par ce que an tema o welani min feewi min ko debboɗeji mbo yiide min debboɗe tan refami sood hen keram sood hen produit ji mabɓe momar dote ɗi mom dote ma mom yo wutto mom mbiɗa yiiɗi hay debbo goto hoto ɓuurto furto ñan nogas nen dumami de kadi o ɗeɗo balɗe hoto wiyam ɗo mi ala crédit en walla mi ala ɗum ko mankirɗa fof ittu hen je suis là pour toi ko Allah jaaɓi somi heeɓi ɓuuri ɗum joni mami watta ɗum human ni par ce que min ga sakiraɓe wonɓe fuurɓe mi hoolakiɓe eɗen ɗo yiiya statut ji mabɓe ñande fof e téléphone goggam fuuro ala bone ƴamñamam nan toon yawa ala caɗele aw je t'aime I love you aussi min ɓuuri aussi wallahi yawa mi salmini yumma en yawa mbasa wayri nenam saha fof yaton calmini ya wani jido wada badolatu o dunya jigi jona satir mafu lugeno dili dillani cerno abu bori gartani ɗum moom kala mo salimiñam arɗo joni kay o waɗa passe mo quoi ɗum ko ka urgent wonɗo e allo oui salimiñam ngolɗa yowni eyi ça va alhamdulillah ewo nak match uji affaire ɗum ɗon mba ça va mba campagne hen tan e commande uji fof gesi walla ɗum cohlim ni jiɗimi yo gasni pour mbawa tode kam ɗo e nancoto joni mam envoyé ma halis joni e compte ma après ngara ɗo en départ aɗa fami par ce que ka urgent andi koppinamo Hawwa ko jam tan andi mbimom machallah tan mi wawa oppudem caggal e koppinamo Hawwa andi joom galle mom Allah hokkimo machallah joni ɗum ɗo ko surprise ha ngara tan inchallah range bagage ma tan ngara joni inchallah mam nelde ma passe ma joni tohoram mbiɗa andi am ko yahan nebdeji mokkalis sabu mi yejjiti haalandema hawra mbeɗa heeñi ko primi ko mi hokkimo mawno ujunnaji capantati an oɓe sawki ɗum ujunnaji capantati ko jiɗɗa jimo nelde yum makko o waɗa haaju makko ɗo bonnuɗa ɗum noon an o hoto yi darande tan hakkille ala cukalel so rokkam haalis o rokkum fof hokkum seeɗa ko heddi ko moftanama ane hoore ma so foti neddude yummo an jaada e makko o neddo ko neddata ko lesi mais to fam konngoro o rewe lawol mo yaɓoɗa hay goto anda min dem conseil ɗum ɗon ko tigi yaa tuttinom ɗo avant hannde wona hannde fuɗɗi tuttudemo mi tottinomom o neldi yummo noddimi téléphone wi to hoɗam neldi mom
ɗum ko geste noble ɗum ne yooɗi ala ko pattere heen ɗaari kam aɗa hokko cukalel kanko ala haqqi fof jinnama ko de ko dañi ko bandama ko rewɓe jinnama ko neldata eyi min noon kadi mi wawa wonde omo liggono kam saha fof tan mi hokkatama haydara mi hokkatama ko nelti anani wonɗo ɓe bonna indam min ɗum mi ala heen somi ala ɗum eyi mi wawa hokkude so ala wawa hokkude dara Allah waɗi mbiɗa jogii mi hokkam kanko o yaha o nelda walla ƴeew ko yiɗi wadde waɗa haaju mum kan kalis makko o wona toon cukalel a faami wona toon cukalel mbaɗa moɗkel fal sahata haqqilo omo dépression seeɗa kono ɗum fof hatta waɗa tan jam ko darde tan nayi ko cukalel minen mo kamin jawta min mbeɗa hakkille mo kottuni an ande kellama ngamata hawa kellama ngamata an somi dugdema ko mbiyam accum a faami somi dugdema ko mbiya accum min wiyano hara ɗum kono ko hokkumo fof owa yiyata ɗogonɗon arga heɓde couple bogo sen leyla to gonnuɗa to gonnuɗa mbimi hono ko haalde appel ka battude dépendage an fini a foftin alhamdulillah ange foftin ange jombo nemin ko xir eɗen rondi simaji mbima an bonanda fof likam sa umin bitik sa woti ka caggino hirande bina subaka law aɗa fobbita allah lowɗi duusuji ha maaya kacciɗɗa kan jaha bitik hanki foftima hanki kay dañi jam woyima wallah sino kam nanko tafaɓe tafa nguli kam no tampin min joni seeɗa tan ɗumgo wallah e ɗum noon so ɓenni mi weltimi mami feewi par ce que hannde sa welama hannde nangira kam tekkere wa nangira kam hannde mawraɓe ñakko fulla mi ɗum ko waɗani ɗum macam nelde ma marchandisam a yeeyi ɗum te ko jeyɗa ko fof a nelde kam haaliso te ɗum ɗo nga so ɓenni ya wona ɗum wona important so yi gaddimam hannde ni woni copine mo biteɗo Hawwa wara mayi amin oɗon joom galle mo jon ko ceerno mawɗo Allah hokki moɗo ganda machallah dani e voyage mo ani ɓandu mi welan koyɗam ɗe mbimi haydara mi wawa wadde haw kene kam machallah 2 jours fof ko galɗo ɗo he mani sa yangani o mona lawol ar ɗo hene ko esprit kam gesan gueɗe tan jaami ɗon yo ceerno Abou hokkam dokkimo machallah tabaraka joni noon to ganke ko même action mbatta kadi ko même commerce mi noddama grande sœur wallahi mi laaɓani yidde mo jiɗɗa kam ndende ken ko gonga a jarama donc min Allah jobdima merci beaucoup ko mbaɗɗa ko joni par min jaaɗimi ko mbatten bottere après mam ñewto inchallah mo wona kiki ni mam noddama hami par après jeeyato hokki aɗen dalane kamɓe wa suudu mon haydartan kadi alhamdulillah damanam esɗude alhamdulillah rabbil alamin ngumoron fof ko wonko gaccinomi toon an on gaccinomi toon par ce que salade aadi ɓuri fottude aadi dal on cukalel gotel omo yiɗi kam gueɗe emin jangga école mi pamɗi omo yiɗi kam mbiɗa yiɗi eyyi alhamdulillah rabbil alamin noon mi ari Nouakchott mi watti jaggude haalis kankon kadi ko yamma fof yakare par ce que ñande fof somin kalda appel o wiyata kam ko est ce que a jamfota kam minen noon hannde aɗa andi ka wonko neldunɗa ko tara non wonko kokkuɗa kam 30 000 ittumi hen 20 000 ko tottumomi neldumomi aɗa susfide kaw komin ƴamdo kaw mi yiɗa ƴamaɗam ɓuure mbimi yo sod keram fof ha leera mi yo ƴeew kam gandanɗama kanko pompar ɓuttiɗinata dote pour dote mako mi gutto debbo mo wasi wiyeɗa ala dote ɗum no boyi ha kam woni ƴamñamam mi ala hoɗi kam heɗo an ka imbécile téléphone mbimam fa lahara mo wona an tumo kasi anir jamanuma an imbécile o rañande ɗo kal haalkaji ɗeres mbiya hamma ƴeɗi fuut a faami mbiya kam ala ƴeta fuut jiɗɗa restu ko teeru ha mo ƴamɗa fuut an mo ƴamɗa fuut tel hol ɓen ha mo ƴamɗa fuut joni haala mo ƴamɗa fuut ala wawi ƴamde fuut to mimitinani kañum ko jam wala ko guelmo ay tinin jinnammo jinnammo ko tini ɗum wona jamma ɗum ko jamal ɗum ko jamal wayde bonɗo yenema ɗum ko jamal wona guelam de a ko woni ko jamjamam mi yiɗa o ɓuure a faami mi yiɗa o ɓuure sabu gandanɗa hoorema ko concurrence hakkuntere demi cillel ɓe ñande fof nana sukoro ndewon kon ɗon joni batti foppani batti fof kanko monɗon gandanɗa hoorema a anda ko purɗuɗo a anda ko ɓaleejo a anda ko hoɗum jimmi minen ko leera jimmi ko leera ɓerɗi Nouakchott mi watti liggade mi toppita guelam guila geeluji goɗɗi ɓurdi guelam joyi heɗum hanama on deso wallahi on deso ɗana ka ɗayɗo ana famata
a nafara min ci non sama itti kalis tutuma a fami zutam ko ma do wi ko tutuma kalis a fami hello gay ala hi ala ha o tutuma kalis sabu a haggidi len ce n'est pas intelligence a fami joni gitum kalis tutuma mi jaada do nelde rew Allah seedi amanta hebde kalis kalkule nelde ko min itta dum min nelde fu ko nelde yumma ani an kudal Allah ana wallahi ta jafso hersini kam konda afro ma kam mawɗo ɓe andu o nan mawɗo haali kongolo hira tan kono wawi jallagde saɗa harno geelu keddam ma mbiye haala mbiya aɗa nelde guel guel mo anda jama an guel ma ni toppirtoɗa ɗo 20 mille ugue hande no wayi hewdini 20 mille ugue aɗa jogui jinnamma aɗa jogui bandiraɓe rew fat hande sammu kam mbaɗa makko oɗon haalis fof aɗa investir makko haydara so wonda kunno wona ƴettana o jamfra kam o jamfra kam jagguɗo sa yiiti ni haalis mo fof aɗa joguma haɗa neldam nganda ceerno man heewi ɗo ya wala mon no timu yo so haama ko leerani yo sukoro ko darnowol mo lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗolato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou wettim hen ɓernmo ɓuuɓi hen ko jiɗi ko mbinoɗam hen ko fof machallah o yiyat ko ɗuuri sini noon neldumomi ha min wima wadde de waɗi effet waɗat effet yew te an min famana an ka jawɗomi walla ko ɗum no foti yimɓe ligginimi ɗo jiihi ɓerde mumen ɓuuɗi an joni hodde haqqille ma ko génare ɗo haqqille ma dajani hen haal gonga tan mbasa fende na ka namde ɗum gonga yimɓe liggantoɗaɓe min mi andidirani mabɓe saka mbeɗa andi est ce que moƴƴi walla moƴƴani mais jeena amen gandudir kala ko ñalle makko yen waltata o wi kam noon kay mi ari mi haalnimi mi firtanmi mi hoolakima walla goɗɗum e goɗɗum baso hooladema fof kam mata wona min kam foti jeere ɓe wona kanko idi arɗo wona kanko wattinto arɗo kono ɓe mi andana ɗumen haydara min ko kanko gandanmi wala caɗel an kam manda wurtuma jeena hunde fof jeena hunde fof jeena ana wawa haalde to hana haal jeena te kadi mi andata ka favorise ɗam ko dow powɗam a yiɗa o meme kono sa hoyno joom galle ma ɓurno to pomami ɗo jeena wawi yettata toon jeena sino ko gorko wonno ni mi wi ga ka kiro hakkude amen mi jeena ko debbo ala sehillam kay ko waɗi mo ngudi ɓooy o ko sehillam tan allah no wadde amen an a yii kam tan mbiɗa jogui sehil debbo min ko jeena tan joguimi sehil amen pamodiri amen jaati ɗum tagi amen wondude ɗum kay ana ala hen probléme ƴeew miñi ko sali ari a faami miñi ko debbo eyyi te min kam jiɗi yaade toon salminede wonma wonna aɗa wenna haala wona willude haala a famande ɗum min ko ari noon yo ar tan ligguey mo mbaɗanɗa jeenawo yimɓe fof gandi inchallah marché kadi sababude ɗum ɗon tagi mum o wi cukalel ngel yo arɗo henne o adda ɗum ɗo e ma voilà wona o yiɗi accu min yiɗi ar ɗo pour mi ƴewan ɗum ala caɗel acci tan ha gara calamodiron tan ɗum kay jarani yaade salminodem ala allah seedi a yaltata gallo so tawi kanko ummi pour sababude min omon galle jeyna en yo jeyna addum ɗo jiidirama calminam ɗum ko addani yaade sababude ligguey ma wonɗo yetti inchallah mi wawa ɗum tagi konko no yiɗi ardu humto so wonani ko garow ɗo mi miijo kanko arani ɗo a yiyatam an jaha calminam ɗaɗa ko garow eɓe sirda won haw tawma ɗo koko so ari ɗo ko haaju makko addatamo ɗo hen ni anen kayni suufi wasa salminoyde mo ara ɗo hen annen min de mi colosi enen en kaalen gayna mbiyami colosi accuno mbaɗa ni kadi so haala jeena haalam tan caka an jeena ko sehilam an haɗi kam tuuruji a haɗi kam yaltude hay nokku mi yahani joni jurmuɗami seeɗa kam e yewende saha e saha kam yahami salmini jomum walla mi ƴetta commande e makko ɗum wona haydara piyam mi neldat mi accude noon fof sababude ma par ce que aɗa jari ko ɓurɗum ga mi haalan par ce que a jarani ɗum a faami mais hande koddiɗoma ñayi guesa ma o serdima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou woyrendo men ha
susi serembe a cerna gunde rendo men cerna gunde rendo men wonti julo holto geno lamdo kamuji jido wada badolato o dunya ene jugi jomna jugi jom satir mafu hollu geno dili dillani cerno abu mori gartani cerno abu dili dillani yow ala ko tarde kat nangum to be fara fewde horam de fewde musoro mo pour changer seeda suppome yow dum dañe men gona wonde da toje mi walla aya ma mudum tabi mbata yiɗan hokko ma modélage am ɗi yiɗam addama hen kan ɗon dokkata man kadi yafi ande machallah de o de ko waɗata ko mbimam jo ko putim ko heɓde ko haw yetti an koye bénéfice amen no tan lelli eyi aɗa mbiri kay ɓeno machallah ala hen perte kadi ɗeɗo balle kadi mbiɗo foftimre haali jam e muɗi saɗa hoore duttoɗa biri ko jeeyiya yo hoor so boyiɗo bénéfice kewɗen pertan ɗum wona bénéfice ni min woni metti ñamde hamma ñam a defi kilo kon ƴetta gano ndiwon min jaboltuma o ko ñamor ko mi ñamra ɗum min tamperam de haɗa ni rek machallah ɗum kam mon ko an jeeyi tigui yamma sino ka gonda e dow mbeɗen ɗum sewa ɗum sewa o ngari salminde hannde ha pour halde musidɗo mon e jaam machallah ça va ça va alhamdulillah Ça va bien. ba ɗay tampere machallah e taɗa nen ça va hande kam so fuuto welani walla wuuli yaltani ma de yaltanima ko tampiri pour machallah ɗum kam e hooram mbiɗa hollo mboɗa tampiri mbimami fuuta ko tampinma machallah yeno mbaɗa ko min defat min fittat min walla jayra watta ko way ko ɗo mi fittano defat gonga hande kam sikko naate wañi hande ya sikka mo defat ni hoto def for waɗa e dara comme comme de haydara watta ɗo ko lelde tan mbaɗa mi arat ɗo salmindem hay kafe tan hay ko jermi hokkata kam ƴeew hay fewde kafe ere balu haw arnati e nder wañ pendi en kafe heɗo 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 par miɗiɗima haalde miɗiɗima haalde haw arnati e nder wañ pewde en kafe ƴewtan kafe taw yimɓe ɗi pewɗum hay kafe wawa fewdude o way amto umami ndera balu dillata dalta ɗongel tan mbaɗanmi amaya yaati sobeji ɗi e jesner uji ɗi e afruji ɗi par ce que moƴƴani e buti ko artira hakkille ma ko foti ko yeeyde ko kam wala mi won kesero wala mi won kesero ko naati sonko joni ustima de ustu programme uji ma ɗi yiddima aduna de jum yara programme ni ɗum kay ko bitik tan mbimam ko maaji bitik sabu c'est bon ittita mbaɗen ittita ewa wayrano men ha susi serembe a cerna gunde rendo men cerna gunde rendo men wonti julo holto geno lamdo kamuji jiɗo waɗa badolato o dunya ene jugi jomna jugi jom satir mafu hollu geno dili dillani cerno abu mori gartani cerno abu dili dillani cerno abu mori gartani cerno abu gorɗo wiiko jaw andi woni hay nder dus woni jof jof homola fo mawo pom ande anda pom ko pour déjection wona pour adde neɗɗo ñamde lojama walla mo pupukosonoñam pommoji jolani ɗum Vijiti fine kedu gas kasi ko misal don gaji ayem nyara tama ayi ko wonde fama ko jogi tama tik te mala burdom do ngal ma ha no sam fo jodde ko te hande be wonde yemu jam ala gon halim de mu ceerno hatta mo yidde haalde fol haalde ko lu wonde yewde e ɓernde mon ko Allah waɗi ay ma kan he cuuraay ko mbiɗa jego tego so cuuraay tego so boom cuuraay caggal so ɓumo ñande jam ko waɗin ko
hande somi dañi ɗum de ma arasa Ah bon. Allah no seeɗa Fadan mo. Waɗa. fusero loƴon ɗum loƴo fusero Ala problème. loƴo fusero mbiɗen ɓenna tan loƴo fusero Ala ma firi ko ko le. ala gogo heddanaɓe firwide hanki fof ñamani mi wayri wadde reta mo entretien heddanaɓe firwi min no jooɗirtomi ni min hande firwi jooɗirtomi e ɗum ɗo ni e nayi firwi go An foti firi e ko ko kaw sikka ɗum nana ko hala ko ƴew joni e dawa ko hakkilla fof koye kaw kaw joni ko wonti gilliyanke Ko bay. Sona ka jitta ko dem. Ko so bi arwa di ko na ala to ala hedo. kaw ko wonti gilliyanke wallahi ko kaw jalli Ka ben mi de umma de wonde gilli. Ka so na gilli ke fe. ala caɗele ɓaade ko an holli kam d' accord kono ɗum ɗo joni no wirumani sino ko debbo goɗɗo taw mo wi noon gobbale keeci Ko na bi non debbo god. debbo Ko woni ci debbo god o dacca hay mo wuji ko no wadde debbo god. ana wallahi ka katu allah yo jalgayde Aya ya. yo allah hokka mo Ya sa way ka hande kal ko dum mbada. Esa yow ya ka pittagal o mbada. Sino mami ka ma don wonda addari e ko hala. ko kan Hande be yagal hande. keɗen nden tawi wi nan wawa ɓerdame ɓerde ma Joddo. Joni. jay sama xarit wayrana men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya badda aɗa selli ko rougean aɗa selli kam badda tampere ko miñe machallah de machallah an kam ko ceerno ngo waɗama laissé passé kono miñode so renta ko min waɗantamo laissé passé machallah de selli no wire sali ça va sali wallahi sali machallah selli kam wallahi ɓannan fof moƴi hakkude me allah ɓannan fof moƴi bisimilla on bisimilla gara ɓenne gare an kay a yaɓata so allah jaɓi laissé passé la ilaha illallah wayrana men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya machallah woni machallah Seli Sabu tan ni. mawɗum o wawa hawa de aɗen ñalama yum heewiɗan tan mbiɗa andi ko dantirgue te o wa kay ƴettaga wallahi seli ham machallah alhamdulillah ɗanen ngule no woni machallah oko seeram salimata wuti seli mbaɗɗa ava seli aɗa selli e tampe mawɗum machallah tamanta jam tan ni ello e jam tan ni machallah Babe. wallahi ɓe celli ɓene jam mawɗum ni mawɗum machallah jam tan ni bisimilla ani kam mom ndeysan fuutamen to woni wurame to no ɓuuri jottade ɗum noon de a chaque fois no heewi neldude bak suujam nde o yeytanam ɗum ɗo joni mi wasta to ara ɗo kede ballamin seeɗa machallah kokɗa kam mo waɗi efficace min pourquoi pas mi addatam kanko kadi seli machallah anani ko mawni wi ko e ceerno ko ceena wi ko tan ko jam addi kam ɗo a faami wonko wino e affaire ma e cuh kono jinnoɗo minen arde ɗo yuritade mi ƴeew ɓandam ɗo e fof aɗa andi commerce mom sa woni hen il faut tinnoɗa saaha fof kadi jaaha jurniriya ɓandu a faami donc komi jinnoɗo arde ɗo mbanna kam hunde affaire commerce o ko ɗum ɗon tan meni haala mum tekede mi weltimi moom sabu ne wano wonde haaji moon ummande yimɓe kono noon mbaɗa ko way noon garɗon ko fewnitade ɓandu mon protesde hoore mon ɗum addu mon ɗo te an kam aɗa andi kam kala ko ari ɗo to am ɗo ene sella te ala ko donkum wadde eyi ɗum noon on ngari hannde on kala kam haaju mon arin ɗo an goto kanke ɗo arti ɗo aɗa arde makko haaju mon mbaɗi tan eyi yaw salma fuuto ɓurɗa hettude français wi ko c'est pas méchant de wona hunde mo cikkata ko haydara waɗa he ɓanndu mon haydara waɗa mataw tan daaro kunuɗe seeɗa ne keewe ma
e gisi te ɗum so Allah jaɓi sa waɗi ujunnaaji 9 mo wawi ko mbaɗema ɗo lortoɗa ceerta hen wona hunde musde sa faami ɗum tan sa welama joni puɗɗiren golle wallahi joni gaɗanma ɗo butel gol jaada hen wona oɗo ni ko fulfulde gisi kono faram felama kesso an ko kesso pewnantoma kesso pulɗo joni mi fewno yeeso maɗa ndaara eyyi sakkanam less mi fewno joni yeeso maɗa ndaara sa looti ɗum so Allah jaɓi ɓanduma ma an hoorema ma tini ɓanduma hoyti tan sabu neɗɗo kala ko mbawɗa wadde aduna sa fo ittu kolli gisi sabu kunuɗi gisi tan wonen kuni tan so birtim lekki tan wi lekki kini yooɗi tan yorat wono kuni ko tookaji kono sa dañi ko annene sa fof ittude kunuɗi gisi ne moƴƴi wona e deke Qur'an hunde Allah wi noon ni Allah wi noon donc noon sa dañi safrade ɗum ne moƴƴi saha fof itta ɗum saha fof chaque 45 jours balɗe 45 fof ittu ko hunde kadi ene moƴƴi ha man annene garta ɗo an tena garta ɗo annene kadi hokkumi fenama lortogol lortoɗa ɗum kono to goto hokkimama so Allah jaɓi wallahi ma andu tuppomi haw waalo ɗon ko maɗa balɗe 7 lorto ɗum balɗe 7 eyi laawo gotol e ñalawma so welama no subaka so welama no kikiɗe kono woto teƴodirta noon eyi tan inchallah ma Allah waɗi sutur so Allah jaɓi eyi on jarama salmini on kono moƴƴuɓe waɗa ba Allah waɗa jaam eyi ko ni de yimɓe nangodir so Allah jaɓi inchallah jarama kono moƴƴuɓe neɗɗo ala hoore bandum so na ɗum ɗo ɗum tan neɗɗo on ko waano bandum aɗa dañi liggey moƴƴo fooɗi miñi aɗa neɗɗo ɗum wallitma wawi fof wallu miñi mum o kalis de ɓe heftini ɗum wonde kalisam gonanomi liggonnami ɗo aɗa andi hawa tan tototomo kalis piyata noon ɗo o wartomo festam ɗum wonde kalisam tan ñamtami ɗo wala caɗe sa fof ma ɗo mi hittemi ɗum hawa sendime bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendime bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma